Ville Air. Ay Ceerno Oumar no mbiɗani de kam so Allah hande o kam leydi ndi hande hunde ne waɗi désordre ene waɗi désordre no feewi désordre o noon enen kam ko cikkitiɗen ɓeydi ɗumen nam ko no mbiɗani ko noon no seeno wayi fof ko noon gundoji mum mbayata so tawi no ardiɓe ɓe eɓe ndeeni eɓe keddo e koɓe kalata ko eɓe mbaɗi respecté certaine gueɗe mbiɗa sikki neɗɗo arata nanga e wutte ma wiya ko ni mbaɗa ɗon kam ko goho so tawi a fenanani neɗɗo a waɗani ɗum promet certaine gueɗe mbasɗa respectude ɗum neɗɗo o yawatako ma surtout noon ko foti no laamu gandanɗa hoorema ko kañumen ndeeni leydi ko kañumen goni yitere leydi ko kañumen goni république ko kañumen goni fayida leydi ɓen sa yi neɗɗo ne suusa yennude ɓe mi anda to probléme o heedi kono kam won défaut gonɗo e maɓɓe kamɓe yenneteɓe ɓe sono wiye yo haare woppe toñoɓe ɓe kam yo kalane ko wona ɗum ko sa yi heewi ko an Oumar Doro Koumé hande a yennatam mi wasa fertude guite mi darama janggo goɗɗo yennami mi nanga on mi soka walla ɗum jenna kam mi wasa faladema goɗɗo yennami mi nawa ɗumenam mi hokko e ɗum kalis walla mi welno ɗum ɗon ena adda e frustration ena addana yimɓeɓe jogade e laamu he mettingol en ji exemple uji muɗum kewɗi ɓeɗo daro jenna kala ko weeli ɗumen nam foof ɓeɗo kañumen kaletake hay batte so wona noddede woda no baddira woɓɓe ɓe gila ɗo dari ene jenna ɗo ko ɗon laamu ittata ɗum won hen ni wona hay mawɗo leydi woni walla wona hay fotɓe ittude ɗum ɗon guittata ɗum ɗon ko woɓɓe tan guittata ɗum ɗon nawa ɗum cokoya ɗum noon ɗum ɗon foof eɗen gandi kam ene waɗi caɗele to banggue kamɓe ardiɓe institution leydi ndi ardinoɓe Senghor en Abdou Diouf en hayso woni no wonɗo nafoore mabɓe to banggue population o walla banggue leydi ndi en général wonɗo yettaki kam eɓe joguino kam hurum ɓe joguino hurum nde tawno koko ɓe mbawi wadde ko tan ɓe kunanto yimɓeɓe koko ɓe mbawi wadde ko tan ɓe kalanta yimɓeɓe e kadi en jiyaniɓe kadi eɓe mbatira kalisaji leydi ndi ponnoɗi waɗede certaine nokkuji en jiyani eɓe bonna ɗin kalisaji e dow ko fotani e hanani hande noon a yiyat ɗo joni minen hande dibanuji amen ferlo ɗi million ngaji sappo tan sa waɗi ɗum toon woda ko mbaɗɗa ɗon ko ene nafa yimɓeɓe kaddi gurdam munen kono million ngaji sappo hande goto e mabɓe hande ñamde ɗumen nam ɗo tan tawa wonani hay minute goto tiiɗani ɗum te tawa ɗum ene nafanno yimɓeɓe ɗon yimɓeɓe donki famde temeɗɗe ɗiɗi casquette walla simis walla t-shirt e gueɗe baɗe noon ɗum so yimɓeɓe jaltani e ɗum leydi ndi foti ko darade yimɓeɓe dokke liggeyaji waɗe lusinaji no way wade pop micro entreprise aji wurna yimɓe joyo wurna yimɓe sappo wurna yimɓe nogas kala ɗo nanguɗa neɗɗo ligginɗa ɗum kanko hoore makko mawo nangu goɗɗo liggina ɗum ko ni yarata lusin to waɗa pop lusin o ligginat yimɓeɓe e nder lusin he furna mburuji pirlo ɗum hôtel aji pirlo ɗum restaurant ji pirlo ɗum wona wuuri ɗo wuuri ɗo wuuri ɗo ko ni leydi wuurirta kono si leydi waɗaka ko liggorɗe waɗaka hay batte yimɓeɓe dokkaka liggey sukaɓeɓe hande ko jiyata ɗo e Dande Maayo he hande ɗo e Dakar sa yeehi ɗum ɗo fof ne foti hokkede liggey mono fo wurna debbo mum walla wurna ɓinguel mum ko ni leydi deeƴirta kono so tawi yimɓe pop mbaɗama seere tan gurdam waɗama seere hankkadin ko ɗum addata frustration ɓe mbatta ƴattade ɓe mbatta finnude ɓe mbatta hankkadam haalde wona gueɗe ɗum woni ko hande ko ɗum woni ko wone leydi he te ko ɗum woni ko contintane kay so tawi solution dañaka e ko kalɗen ɗo to banggue république walla démocratie konngol ɗi koɗi ɗiɗi certuɗi kono koɗi gootum ɗemgal ngal woni wona gootal démocratie ko français république ɗeɓata wade kono espagnol ni respublica ko yimɓe ndendi démocratie ko yimɓe ndendi ko gootum
kadi konngol ɗiɗi fof ɗi gotum yimɓe ɓe noon parti ji mbaɗe e leydi ɓe mbiye ko républicain ɓe mbiye ko démocrate en kono ko gotum fof kamɓe fof ɓe dukanta ko hunde rendade nde ko leydi ndi rendi ko mono fof ɗum woni darde mum ɗum woni kam ko yiɗi walla ko foti ɓamtude heddo ronka walla ɗum heɓa ɗum wasde yalta e ko imminino ɗum ko ndiɗo leydi hande Sénégal no woruno citoyen sénégalais jeeyaɗo e leydi he so Bakel jeeɗa so ɗo e Dakar so Ziguinchor so Matam kala ɗo jeeyaɗa e mayri sa immima wi aɗa yiɗi laamade ndi kayri fof aɗa foti yettade ndi par ce que a wawa laamade parti e leydi mbasa laamade parti e leydi ɗum wiyete noon ko gouverneur kono wona laamɗo leydi o en tant que président de la république kala jiɗɗo laamade leydi ndi omo jogui droit yaade e mayri kayri fof kadi min to bange hooram mbiɗa joguide mawnam mo jiidumi yumma e baaba kono so tawi koto bange politique somi andi so laamima o nafata yimɓe ɓe ko foti nafirde ɓe to bange politique ko mi wotantamo kartalam Bambaranke ari wi kam ene yiɗi laamade ɗon ko mbiɗa ɗamini ko kañum jogori fewnande yimɓe ɓe caɗele ɗe ko on gotanami min mi ala bandam e bange politique mi ala diine e bange politique ɗeɗon gueɗe ɗum ko bange mum diine o e enɗam ɗam ɗum ko bange yahata ko laamɗo leydi o wawi gollude ko ɗum kadi ko bange mum min ko ni woni yiyandam eyyi direction de troisiéme mandat o de nde tawno mi haalino ɗumen namda nane e nder haala he mbimi so tawino laamɗo andi so yeehi élection ene fiye watta organiser élection kamɓene e nder constitution he toɓɓe 15 référendum ɗe gotnoɗen ɗe peeli meɗen enen ɓe gandaɓe enena e nder he par ce que ɓe mbi ko neɗɗo ala droit wadde ko ɓuri mandaji ɗiɗi deggodirɗi ɗum noon ko wayno Oumar Doro Kume so ardinani haqqille wiyata tan ko ha ɗum noon hanki tan jomum jogui tan ko wadde mandaji ɗiɗi kono noon woto jejjiten mandat makko gadano o oɗon nana ñande fof Barthélémy Dias ene haala ko ɗeɓi wade noon mandat makko gadano ko duuɓi 7 koye nder makko ɓe mbaɗi constitution kesso o biyaɗo wonde neɗɗo ala droit wadde plus de 2 mandats de 5 ans teggodirɗo joni noon so tawi ɓe beelama ɓe mbiya mandat duuɓi 7 ɗo ala hen loi o ñaawa ko caggal ɗum ko wiya on waɗa mandaji ɗiɗi deggodirɗi 5 ans ala ko wawa hen heddi noon ko hayso wonino neɗɗo o omo andi omo jogui droit wonno omo yiira hunde kanko e hoore makko on foti mesirde caɗele ɗe ɗo fayaɗo kanko hoore makko o jogo responsabilité makko eyyi kanko hoore makko mo haali enen foof eɗen nana no ɓe mbiri ni eɗen nana wolof eɗen nana pular eɗen nana foof bon kanko hoore makko mo haali en 2019 o wi so oɗon mandat gasi o paari hen ɗum o haali ɗum hayso joni sa daari ko mbiya toon waar ko a yitat toon e vidéo ji muɗum kanko hoore makko o haali o wi o waɗi mandat makko fawi so Allah so tawi Sénégal naɓe ne jiiɗi dokkimo oɗo mandat o fawi hen kanko o paari hen ɗum o haali ha joni ne koko Aliou Badara musidɗam Aliou Badara Cissé yo Allah yurmo ɗum wino ko wi ko kanko weela o waɗi condition sarɗi o ene fadimo haw haala goɗɗum mataw kañum kam Allah hawridinani ɗum hen kono noon enen kam eɗen ɗo taw wadat hawruɓe hen eɗen ñaagui Allah hawrude hen kadi eɗen ñaagui kadi nde waɗa respecté ko haali ko engagement ji makko jibinana leydi ndi tan ko caɗele tan min kam kono jimmi widema ni tan leydi neɗɗo o ko jahowo heddo leydi ndi e yimɓeɓe neɗɗo o wona éternel yo miijo ko yimɓe o laami
yimɓe ɓe so tawi ena caggal makko omo laamiɓe, so tawi o yi yimɓe ɓe cortima yo andu hanki dam ko rokkano koko gasi. Nde o jooɗoto nde won immiɗo alay sago o immoto goɗɗo jooɗo. Neɗɗo noon soɗo yiiɗi yaltirde grande porte so naati e leydi wi ene liggo yo liggo tan ko foti liggade ko, so andi gasi ko makko gasi gasi. Hay goto wona éternel, enen kam ko ni jiiruɗen. Kadi jiɗɗenne kadi ne ko kaalaten ko ni en ñohat mbiyaten ko ɗemgal meɗen tawde koye neɗɗo ko bandum, eɗen jiiɗi ko bandiraɗo meɗen ko ƴiƴam meɗen o laamima woto wat décevoir. Jiɗɗen ko yo wat courage o liggo ko foti liggade, kala ɗo a andi ɗum ɗo gasi hanki dam ko anda gasi, ko Allah hokkunomo ko ɗo hayɗi, enen ko ɗum jiɗɗen. Oumar Doro Coumé mi weltima mi jaari kadi yeeɓoɓe direct walla jogorɓe yeeɓoyde Windera TV mo gandanɗa hoorema oɗo réseaux sociaux baɗɗo fayida mo gandanɗa hoorema ñagotoɗen Allah tan ko yo Allah yajnan en ɗum ha wonto e télé piksuɗe tawa yimɓe fof ena daara comme no ceenuji ɗi hande ɗo jotti ɗo ni. Allah nawranma kadi golle ɗe yesso, nurɗinanma kadi gandal ngal, walluma e ko daranɗa leñol ngol ko gila e gurdameje tijjananen ala fof mo nanani Oumar Doro Coumé, nanirɗen ɗumen nam tan kadi ko jingande leñol ngol, addude waaɓe no amen yimɓeɓe gandanɗa hoorema enen jiiɗi haalde ngala no kaaliri, mbawa haalde hen, mbawa waytade hen. Allah hokka min rewnude ɗo e réseaux sociaux oɗo wawde waytade. Kala ɗo Sénégal najo woni ñaaguiɗen ɗumen nam tan ko so tawi ena andi ena wawi yaade wotoya bisimilla mum. Koɓe dogata ɗo ko hay goto en kaali en gayni, kamɓe koye politique mabɓe ɓe goni. Enen jogorɗo hen moƴƴinde bisimilla, mo jogorani hen moƴƴinde enen ganden enen ken Sénégal naɓe enen jiidi yumma e baaba ndenoɗen. Woto ɓe jaɓɓude mayiɓe ɓe jaaha ɓe laamoyo tawa enen ɗum ko enen e sukaɓe meɗen kalkoto hen. So ɓe noddi manifestation bawɗo yo yamo wawa yo jooɗo o reena ɓesgu mum, kamɓe fof koɓe waɗɓe ɓesgu mabɓe sécurité. Ndenoɗen ganden ñiibi so kaaɓi ko copoƴƴi tan dañata caɗele. Eyyi Oumar Doro Coumé yo Allah hokku en ñallude e jaam.